On calminama yeeɓiyankoɓe Pinal TV, on calminama no feewi. En calmini dendagal yeeɓoɓe en e ngaɗo sanga e dendagal ɓiɓɓe fulɓe to mbawi tawede e windere nde kala. En puɗɗorima inde Gueno ko kanko woni bawɗo baɗowo, kanko woni joguiɗo dokkowo newiɗo newnowo kala ko woodi. En juule kodde Annabaɓe Badji Abdoulaye Aminata kanko woni kodde ɓurɗo ɓurnaɗo windere. Caggal ɗum jetten nene e baba kamɓe goni sababu wodede ene o duniya yo Gueno jaabo dowuji ɗiɓe do'oto kala e saaha. Ɗum noon ɓe jarama no feewi kadi ɓe mbiyama yo duuso ngo ɓooya. En jetti dendagal jinnaɓe e neheɓe en e needi moƴƴiri kadi eɗen du'ano ɓe jinnaɓe mumen guuri ɓe yo duuso ngo ɓooya. ɓe jinnaɓe mumen dutti kadi yo Gueno moƴƴe mabɓe toon nde tawno aade yeeri mum ko diidol e leydi koko momtoto. Ɗum noon yo Gueno moƴƴe mabɓe toon kamɓe yaaɓeɓe kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala. Ɗum noon en garti e yewtere men jime jimɗi Pulaar tawi ko ɗo e Pinal TV no Pulaar heewi wiide ni aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi. Ɗum noon en gari huɓnude aadi mo gardodirnoɗen e bandiraɓeɓe kala e saaha waɗandeɓe ɗo yewtere wiyetede jime e jimɗi Pulaar tawi ene heewi waɗande on ɗum banimon debbo miñiraguel moon Diallo Maymouna Oumar debbo mo Heelangui. Ɗum noon yimre men hannde nde puɗɗortoɗen ko yimre ceerno Mamadou Samba Diop lollirɗo murtuɗo yurmede Gueno yo won e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala nde tawno koɓe golli ko majjata mayata kala to yimɓe jooɗi alay saago ciftoraɓe. Ɗum noon yo Gueno moƴƴe mabɓe toon kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala. Yimre nde garaten e mum joni ko yimre men wiyetede needi. Needi ko jooɓaari moƴƴiri ndi ala to haaɗi, welndi nawde nde yimɓe ndendi, dental ko mawni fof no naatirte aɗa anndi, neɗɗo ko teddi fof haaldude e makko aɗa waawi. Kala ko needi heewi ko nehiiɗo o tan walli, kala ko ndi famɗi ko bonnata ko ene mawni. So dañal yaadani e needi yooɗaani, gandal ngal alda e needi timmani. Heewiɗo gandal aayi taw ko needi woni ko wondani. Heewiɗo galo yeewa tawi ko needi woni ko jogaaki. Heewiɗo dewgal raɓɓiɗi tawi ko needi woni ko heewani. Ɓakke mahete ko gila ko kecce luurani. Loocol ɓuccete ko keccol fortade jombani. Mo wi ene ɓucca joorngol so tolima hawnaaki. Jinnaɓe nehen sukaɓe men e needi men ndi bonani. Teeŋte e sukaɓe rewɓe e dewgal needi ko jooɓaari. Ganden mo kala men ko gaynaako no dewɗo e jawdi so reenani. Kala ngel jofani ma namne to naatni. So namnama ya taw jaabade omo waawi. So jaabaaki riiwede mo jombani. Mbatten hakkillaji men ɗi kongi kutorteɗi sagande ɓiɗɗo ooñi. Ñale fof saŋino ɓoggol eɗen kutori beele en ganda won maangi humaka koko mucciti walla koko ɓocciti. Ko needi jaggi ñiiwa haa e dow mum yimɓe mbaɗɗi. Ko needi eelti puccu haa e mum sukaɓe ñaldi. Needi ene waɗɗi kala tagaɗo e yimɓe gaddaɗo so en paami. Hakkille maɗa tagɗo loowi e yimɓe o addi. Ko enen nehoto nehen ko paggiɗen ko ɗum woni so wona ɗum nimsen janngo men. Ɗum noon ko enen mbawi nehede ko'e men walla ko enen nehoto mbawen nehde ko paggiɗen so wona ɗum janngo nimseten. Lamtoro Sall Abdoul Tokosel gorko mo dulmaji Demɓe e Funeɓe ñande 28 Tataɓuru hitande 2016 to Ngendi Espagne. Ɗum noon ko enen keɗodi yimre makko wiyetede needi. Wadde noon wonko haali ko heewi e needi wadde kala ko jiiɗen ko ma wonda e needi. Kala ko ɗum wawi wonde so woni ko gandal neɗɗo jogui ene foti nehade. So woni ko jawdi neɗɗo jogui ene foti nehade. Kala to neɗɗo woni kadi ene foti wondude e needi. O wi yo en tesko no moƴƴi woni konnguɗi eɗen kutoro caggal nde ɓiɗɗo ooñi. Woni wiide ñale fof saŋino ɓoggol
jiyanɗo suka ina ooñi woɓɓe jiɗa oñcude joomum daña biiɗo ko cukaagu wondi sabu wata joomum yejjit walla wata mawɗo o yejjit ñale fof saŋino e ɓoggol wadde kanko e nder faama muyama paamɗen e yimre makko nde o ko yen ndento ɗin konnguɗi sabu suka o nani ɗum tan wiyata ndeka kala dewɗo ɗo ko waajibu ko ni wayata wadde noon wata jaɓɓen wiide ko joomum tan ko ñale fof saŋino ɓoggol gacciden joomum e hoore mum so mawni janngo nimsita walla tampa loro tawi ko enen jinnaɓe ɓe goni ko ballani joomum ne hen sukaɓe men needi moƴƴiri sabu kamɓe goni jikke men janngo sabu ko wiyete ko aduna ko jikke lakara ko jikki ɗum noon wata Allah soynu jikkeji men ɗum noon yeeɓiyankoɓe Pinal TV en garde yewtere men jime jimɗi ha ɗo ko ɗo kaddeten yewtere nde ha sahaji goɗɗi so tawi gueno haaji Allah jarama on jarama yo gueno hokku en yiide sahaji goɗɗi yewtidanno e moon ko bani moon debbo Diallo Maymouna Oumar debbo mo Heelangue Allah jarama on jarama yo gueno rokku en duumade e jaam yo jaam duumo e men ha abada